فما كان جواب قومه ونان جابوا ليم بمكو كانكو النبي لود نعم دا أن قالوا سونا بمبي أخرجوا جلتنه على لود يم بلود من قريتكم أورمودم نعم إنهم سبي كمبي نعم وناس كوبي يم يتطهرون نعم en biya ene laabe cagle worbe نعم wonno kamɓe ɓe gandira ko arde e worɓe no rewo ɓe gardete ni نعم joni noon ɓeeɗo yimɓe luuɗo wonduɓe e luuɗo نعم gonɗimɓe luuɗo ɓeeɗo mbi ko ene laaɓa garata e cagle worɓe kamɓe bandiji ɗi noon kamɓe ɓuuri hewde doole ɓe mbi gara e jaltinen luuɗo e yimɓe mum nder wuuro he sibi kamɓe ɓe mbiyata koɓe ndiwa ko gonɗen e dow mum ko mbi ko gorko wondata e gorko enen noon ɗum koko waɗa ɗo appliqué koko jaɓa ɗo koko woota ene jaɓa ami ɗon no moƴƴi نعم فما كان جواب قومه ونان جابوا ليم بمكو نعم لا قالوا سونا بي أخرجوا نعم يلتني آل لود يمبلو نعم من قريتكم أول مورن غورا نعم إنهم كم بأناس كوبي يمبي نعم يتظهرون بأن بيا أن لا بيشغل ورب نعم جمراد وي فأنجيناه ndandi mo kanko annabi luudu ahalahu e galle makko e kureji makko e kala gonɗinnomo lamra'atahu so wona debbo makko darna ha o nde min mbaɗi hoddiro amen e muɗum awabirina jeeyete koye heddiɓe e lefte debbo oti min dandi galle makko foof min dandi kala gonɗinnomo kanko annabi luudu kono debbo makko o cuddiɗo nde min mbaɗi ɗum min mbaɗi hoddiro amen e mum heddiɓe e lefte heddoto lamra'atahu so wona debbo makko darnaha on de min mbaɗi e mum hoddiro amen alghabirina jeeyaho koye heddiɓe e lefte amɗarna min toɓi yihime dow maɓɓe mataran ko bokkaje ɗe ganduɗa guitta ko sijjil kaje ɗe ɗon ahalaktum mara halkiɓe faami fasa ambos boni maɓaru toɓo almum darini mana jertiniraɓe mana toɓo kaƴe kaƴe ɗe ganduɗa guitta koye jeegol biyeteɗo sijjin aɗum no moƴƴi qul wi sallallahu alayhi wa sallam laaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wiɓe wi alhamdulillahi yettode koye wodini allah ala hilaki kuffaril umamil khaliya aɗa gandanɗa hoore ma e halkede mana dendagal leƴƴi ɓennuɗi ganduɗa jeddino allah subhanahu wa taala ɓeɗo kadi allah wattiɓe hen faami wa salamun sal allah ala ibadihi yowone dow jiyaɓe makko alladina ɓen jiyaɓe allah ɓe ganduɗa mustafahum suɓimaɓe allah subhanahu wa taala kisal allah yowone jiyaɓe allah ɓe allah suuɓi ami ɗum no moƴƴi ɓe ganduɗa suuɓi ko allah ɓe ganduɗa kadi allah suuɓimo ɗumen ɓeɗo yo kisal allah woni ami ɗum no moƴƴi eyi kay joni noon a allahu beele ko allah hayrun ɓuri moƴƴude nono mbitta haqiqil hamzatayn dani thaniyati alifan wa tashiluha wa idkhali alif bayna almusahharati wal ukhri wa tarki jangina cellu fami ɗum no moƴƴi allahu beele ko allah hayrun ɓuri moƴƴude wonande on dewowo amma tushrikuna walla ko ɗi jaleŋeji ɗi dewoton onan ko ɓuri moƴƴude rewde beele ko allah ɓuri moƴƴude rewde ne walla mana koko ɓeeɗo heefereɓe makka ndewata ko ɓuri moƴƴude rewde allahu beele ko allah hayrun moƴƴi moƴƴande wonande on dewowo amma tushrikuna walla ko gaaɓe cirko ton walla amma yushrikuna ne sella yu faami inchallah bitta e wali yayi walla mana koko ɗe ɓeeɗo jasɓe ɓe ndewata ko ele ko ɗum ɓuri moƴƴude faami wonande rewoɓe noon en haala mum kalte faami amman halagal arda walla ko on mo ganduɗa ko kañum tagi leydi amman halaga samawati walla ko on mo ganduɗa ko kañum tagi asman o wal arda tagi leyɗele ɗe anzala o jippine lakum jippinani on minas samayi walade asman ma ndiyam ambatana o tindini e nda o funni e ɗam ndiyam
فأنبتنا أفني به دام ديام أدائك جسد زردناج ذات بهجة جومراج جوندم زردناج غاندودا جومراج جوندم walla ko on Allah mo ganduda kanko tagi asman mujidi kanko tagi leydele de caggal dum kadi o funni e dam don ndiyam o tobi asman he ndiyam dam jippi o funni e dam don ndiyam pudi joddi o yaltini e mana e din don pudi o yaltini mana e din don leydi ndi o tobi dam ndiyam o yaltini hen zardingaji joddi di ganduda mana ko jomiraji jondam don darda e zardingaji fu biya do buri yodde balla ko odo o نعم أكان لكم لا تناكي أن كتنتا أن تنبتوا كنتم معنا شجرها لدى مودم أنا ندي لعدم قدرتكم عليه سبي واسد أن حتى ندئدون أمدون مج joni non a ilahun bele ene wodi deweteɗo wallahi wondude Allah ene wodi deweteɗo gondude Allah ballude Allah e ko kalden ɗo ko jabul ngol laysa ma'ahu ilahun deweteɗo ala wondude Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ɗo woni jabul ami ɗon moƴƴi yo ilahun bele ko deweteɗo ene waɗi deweteɗo ma Allah wondude Allah mo ganduɗa ene walli Allah ene gueɗe ɗe kalden ɗo waɗe ala laysa ma'ahu ilahun deweteɗo won ala wondude Allah bal accu hum kamɓe min ko ɓe yimɓe yaadiluna ene oño min ganduɗa ne cinkato Allah subhanahu wa ta'ala amman ja'ala al arda walla ko on mo ganduɗa waɗi leydi ndi araran ko ñiɓirde ami ɗon no moƴƴi ya darimi leydi he leydi ndi dillitta e ma yiɗa halkudema baɗɗo noon o on haalaka fami ɗon moƴƴi man ja'ala al arda on baddo ndi leydi araran leydi ndi ko ñimdi ko tindi a yaɓata hen tan lofoɗa yaɓata hen mana ganduɗa wayno pontoji ni fewni leydi ha feewi andi leydi dillitta e ma a yaɓata leydi wiyene monma wo jaalo waɗi hilalaha e nder ndereeri leydi ndi an haran calli leyɗele ɗe subhanahu wa ta'ala o seekiɗe yaltini hen mana calli jaala hilalaha waɗi mana e hakkundeji leydi ndi ana ganda an haran calli wa ja'ala laha o waɗani leydi ndi wasi kaaƴe ganduɗa ko tabidde ana ɗen goɗa pontoje ɓe leydi ndi tabite deeje ja'ala laha o waɗani leydi ndi wasi kaaƴe wa ja'ala o waɗoyi kanko Allah subhanahu wa ta'ala baynal bahrayni hakkunde mana maji ɗiɗi ayo welgo ayo hango waɗi ɗon haaji zan pom mo ganduɗa mo ganduɗa ne haɗa mana maaji ɗiɗi ɗe bewondirde mo ganduɗa haɗa maaji ɗiɗi ɗe bewondirde ay maayo goto bewata e wongo ngo saka mana jilludir e muɗum maayo welgo maayo mana ganduɗa hoorema mettugo mara jal baharayni yaltaqi yani baynahuma barzakhun la yabghiyani fami ɗon no moƴƴi ala baynahuma Allah waɗi hakkunde majji hajizan mana pom ana ganduɗa wona pom balal wona pom jamdi wona pom leɗɗe ala ndiyemeji ɗiɗe koko tukkodiri ani de ko ɗe memodirde hay woto natoyta e wongo ngo Allah wiyede kaɗɗo ɗonde kaɗata ami ɗum woni pomo pomo ko konngol Allah subhanahu wa ta'ala pomo ko kattande Allah ko qudratullahi tan woni ɗon wona goɗɗum ne lombi hakkunde majji de ala ko qudratullahi ja'ala Allah waɗi baynal baharayn hakkunde maaji ɗiɗi ɗe haajizan pom a ilahun bele ene woodi deweteɗo ma Allah wondude e Allah bal ɗaccu aktharuhum ko he maɓɓe kamɓe hefere ɓe la ya'lamun ɓe ganda tawhide Allah o jomiraɗo wi amman yujib bele ko on mo ine nooto almodo ɓarra ƴoñaɗo man yujib bele ko on moɗe nooto almodo ɓarra ƴoñaɗo ko ganduɗa heeɓi mette heeɓi ɗoruji heeɓi tampereji kala e aduna so tawi a noddi ɗum noototoɗo ngon noddago o mo a yiyata nootoma mo a yiyata mo ganduɗa ɗaɓɓaɗo men hunde fewnanma hunde nde bete ko on man yujibul modo ɓarra on noototoɗo noddago noddago ƴoñaɗo zada'ahu so tawi mana o noddimo wo yakshifu su'a mana o hunca caɗele ɗe on ɗon neɗɗo jogino woni nodduɗo Allah subhanahu wa ta'ala o wa yaj'alukum o waɗa on o watti on khulafa'akum lomtiɓe al arda ndiɗo leydi noon ami ɗon moƴƴi noon dey o waɗi mana qarnu ɓennude fof qarnu goɗɗo ara lomto on ɗon qarnu o waɗa oɗo baaba so tawi ɓenni ko ɓimu lomtoto ɗiɗo so mawni kadi ɓenni ɓimu lomto baɗɗo o ni o yakhlufukum
amiɗo no moƴƴi ja'alakum o waɗi on kanko Allah subhanahu wa ta'ala khulafa al ardi lontiɓe ndiɗo leydi bima'ana fi an yakhluqu kullu qarni alladhi qablahu al qarnu mana lomto qarnu on qarnu mana ɓennunoɗo ilahun beele ene woodi deweteɗo allahi wondude Allah lamma famdi sanne tadhakkaruna koɗon mbacco amman yahdikum beele ko on pewnuɗo on pewnude on fewde mana e pandale mon mana e ɗanle mon lulu masil barri mana e niɓe jeeri bahari mana e maaje ɓe jeeri niɓe maayo inde mana to banggue maajo kollon mana koode jamma e maale ɗe ganduɗane kollon mana gandanɗa hoore ma laabi taw koye niɓɓere hollon koode o andi noon koode mbawon yaade mana pandale mon hayso lampo tawaka haysino ni niɓɓiɗi hollon mana maale mana leydi waɗa wawi yaade foof pawɗa koyngal ma foof aɗa ɗiɗi tonniɗa ko Allah watta noon ninde mana ko kanko de waɗidani ko noon de amman yahdikum on mo ene fewnon fi zulumatil barri eniɓe jeeri wal bahari mana eniɓe maayo fami ɗon moƴƴi wa man yursilu riyaha on nelɗo keneli bushran e saktade bayna yaday ni yesso ngal bam rahmatihi yurmene makko a ilahun beele ene waɗi deweteɗo mo allahi wondude Allah ta'ala Allahu koye to wisenima ma yushrikun ga ko hefereɓe ne ɓendiɗamo ko fami ɗum moƴƴi koyne senimi tuuɓe gamana ko hefereɓe cirkittam amman yabda'ul khalq woni on puɗɗude mana tagu ngo woni on puɗɗude tagu ngo ami ɗum no moƴƴi mana e rangaji yummiraɓe so woni toɓɓe won mbaɗowo noon amman yabda'ul khalq on puɗɗowo tagu ngo mana e rangaji warade mana e toɓɓe yumma refti yu'iduhu o rutta ɗum o wara ɗum tan caggal o fuɗɗi ɗum yalta o wara ɗum caggal ɗum kadi leɗaw ko haaji ummiti ɗum hol mbaɗowo noon oman yarzuqukum fo mo ina arzugina on mina samai immorade e asman toɓo hol gaddo toɓo gittowo to dow asman to toɓo o jippina ɗon mana e leydi naftoro ɗon wal ardi hol gaddanowo en e leydi e puɗi hol mbaɗowo noon ilahun beele ene waɗi deweteɗo ma allahi wondude Allah la yaf'alu shay'an mimma dhukira illa Allah wala ilahun ghayruhu tampina hoore ma ami ɗum moƴƴi hay goto waɗata gueɗe ɗe kalɗen ɗo ɗe foof sowona Allah subhanahu wa ta'ala te kadi hay Allah goto wodani no wonde makko ne walla mo ko watta ko hay goto law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshil azim ami ɗum moƴƴi yo onon de ilahun beele ne waɗi deweteɗo wallahi wondude Allah la yaf'alu shay'an mimma dhukira illa Allah te wala ilahun ghayruhu ami de wala ilahun ma'hu fam kul wiɓe sallallahu alayhi wa sallam joni kay ha tu gadde burhanakum hujjaji mon laaɓe in kuntum son laatimi kay sadiqina oɗon gongi wonde ene wonde e Allah mana deweteɗo anna ma'i ilahan fa'ala shay'an mimma dhukira ami de joni so tawi ko mbiɗon Allah ne koko wallodira ko wonde Allah wallodira ha wawi wadde ko mbiɗon ɗo ko fof joni gadde dalilu wonde Allah no jogui balle diib kolle kam dalilu moɗon so tawi kon gonɗuɓe ko kalɗon ko gadde dalilu laaɓɗo ceer ɓe gaddara sabu ngala ami ɗon no moƴƴi on saaha noon ɓe mbi bisimilla joni min gacci on banggue joni min jiiɗi namdade darga dutti kadi ɓe paari banggue darga aɗa wiya darga mateta ɗum kam holde ara ɗon no moƴƴi sa'aluhu an wakti qiyami sa'a wanazala ɓe lamdimo on mana waktu mana darde darto on saaha mana oɗo aymo paɗen jippi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi la ya'lamu wiɓe sallallahu alayhi wa sallam la ya'lamu anda man fi samawati ɓen wonɓe to asmanuji wal ardi e wonɓe to leydi wiyete malaikaji ko anani di ko wiyete yimɓe ko kala ko woni e leydi e kala ko woni to asman to aqilina en kamɓe pop wiɓe jaaboɓe ngol ɗo konngol wiɓe la ya'lamu anda man fi samawati ɓen wonɓe to asmanuji wal ardi e wonɓe e leydi ga ala gayba ɓeyde ganda birni hay goto maɓe anda ko wirni darga ko wirde ɓeɗo ganda allahu subhana Allah de ya'lamu Allah ne andi ɗum wama yash'uruna kamɓe hefere makka ɓe e kala goɗɗo mo wona kamɓe ɓe tinani ka ɗo haara fami
wiɓe la ya'lamu anda fi samawati ɓe wonɓe to asmanuji wal ardi ɓe wonɓe to leyɗele al ghaiba ko wirni de ma ghaba anhum ko wirni ga mabɓe ko ɓe ganda ɗum darga ko wirni illa Allah so wana Allah tan woni ganduɗo mana darga te kadi kamɓe koye mabɓe hefere makka ma yashuruna ɓe ganda tettinani ayyana yub'athun holde ko umitinte holel waktu ganda ɗum moƴƴi ma yashuruna ganda hol waktu mo ɓe ummitinte ami ɗon no moƴƴi ganda ayyana yub'athun ami ɗon no moƴƴi kul wiɓe la ya'lamu anda man fi samawati en wonɓe to asmanuji wal arde e wonɓe to leyɗele malaikaji yimɓe kala ala ghaiba ɓe ganda birni ma ghaba anhum ko birni gamaɓe ala ɓe ganda ɗum illa Allah so wona Allah te Allah de woni ganduɗo mana gandal ko wirni nani de ene jeeya ko wirni darga ami ɗon no moƴƴi hefre ɓe ganda mana darga darɗo moɓe namdoro sallallahu alaihi wasallam on anda darga fami ɗon no moƴƴi yo wama yashuruna kamɓe hefereɓe makka ɓe tinani ɓe ganda ayyana yub'athun hol waktu muɗum ɗummitinte ɓe ganda hay ɗum fami ɗo de ganda waktu muɗum ɗummitinte famin bal ɗaccude bi mana hal beele oɗo bal ko beele fami ɗum no moƴƴi adaraka joni noon beele hepti bal adaraka bali daraka bal ɗaccu bi ma'ana hal beele adaraka hepti ilmuhum gandal mabɓe fil akhirati lahara joni ɓe jettima mana gandal lahara jogade gandal mana holde lahara holde bal ɗaccu adaraka mbati hepti mbeɗa ɓe heɓoyi mbate ilmuhum gandal mabɓe fil akhirati mana lahara ata sa'alu mana haɓe lamdi an wakti maji'iha wattu mo jogori arde o laysa al amru kadhalika fi ode wona dani lahara ala ɗum ko Allah ami dey non de woni koye jomiraɗo wi al ɗaccu adaraka mate hepti ilmuhum gandal mabɓe fil akhirati lahara haɓe juɓi maɓe dariɓe lamdo waktu gargol mum bal ɗaccuhum kamɓe fi shakkin eɓe gone sikki min ha mana e garal lahara bal ɗaccuhum kamɓe min ha e lahara amuna koɓe wumɓe ɗum moƴƴi rani andude lahara man وقال الذين كفروا ان ويانو بيدو هفرebe yeddu ganduda be jeddi ummital ne wodi idha kunna bele so en latima turaban ngoni luddalde ngoni dufnduful bauna e wabirabe men inna bele enen lam furajunu ko en yeltintebe gabri laqad wudina laqad wa'idna enen de en podanama hadha do nahanu enen wa bauna e wabirabe men min qablu wa adi in hadha kono wonani dum do da asadidul awwalin wana mana ko cimti kadide tan ami don moƴƴi dum wiibe siru jehe fil ardi ilaydihi fa joni kay ƴeewoye kayfa kana honno jogori latorade honno laturi agibatu battendeji al mujrimina waɗan boneɓe noon kala jeddunoɗo ƴeewe holto wattindi ɗannoɗe e leydi he jehe oɗon namdo jehe oɗon bitta ƴeewon kala jeddunoɗo holto wattindi on saha ngal hoddo ko oɗon koyɗe moɗon wiiɓe sallallahu alayhi wa sallam siru jehe fil ardi e leyɗele tanzuru ƴeewe kayfa kana honno laturi agibatu wattande mujrimina mana waɗan boneɓe kala jeddunoɗo ummitan kala jeddunoɗo mana ko Allah neri ƴeewe holto wattindi jeehe mbaɗe ɗangal oɗon ƴeewon toɓe battindiɗo ƴeewon ononne koɓe mbanno ko gandode poɗɗon fode koyɗe mon ndiwi toɓe dewnoɓe koɓe dañi ko ɗum tan daño kan faami ɗum no moƴƴi wala tahzan alayhim sallallahu alayhi wa sallam wa tusuna idu bedo wala takun hatalatu sallallahu alayhi wa sallam fi dayqin aday faadene mimma yankuruna mana ko be jeddata ko non de ko pewjanto mako nani de ɓe pewjanto mako ɓeɗe mbiya mana mbaremo ɓeɗe mbiya mana jaltinemo ɓeɗe mbiya mbaɗenmo ni walla mbaɗenmo ni ɗum de wara tampina hoorema faami ɗum de wara fannu beccal ma tampina hoorema e ɗum ala oto wanno minen komi walloɓe fa inna nasiruka alayhim min gudi walloɓe e dow mabɓe fami ɗum moƴƴi fami yo fami ɗon no moƴƴi de
لا تحزن وتسن عليهم دوما بي ولا تكن هتلات في ضيق دايما يفعل مما ينكرون نعم نعم ونون بما كاجما بدوما نعم ورتمفنه إنا ناصروك عليهم من والله ندوم ويقولون فريب بيا نتي هذا الوعد قلنا دو فدور عرف نعم قالن تابع ليفته نعم لما صافون بيا نعم انكم ايدو ليفته دي كالتا هون جيبوتو نعم هذا الوعد قلنا دو فدور عرف ان كنتم والله صادقين نعم ulwibe asi an armajo da yakunu lato wadi fala kun battani mon ba bulle di ko en hunde la sata'jiluna de don jaccikino nam ena wawi de ko dabborum do ko don jaccikino ko battani mon de nam si an nam majo yakunu ne lato to lamdi non do ko wadi fala kun battani mon ba bulle di yoga en hunde ta sata'jiluna de don jaccikino nam lefta di kaltonde wallahi ni en wawi taw ɓattima hanke nani nam wa inna rabbaka jome sallallahu alayhi wa sallam ladu fadlin nam ɓuram alan nasi mana e du yimɓe kala nam subhanahu wa ta'ala ko joom ɓural du yimɓe yettindi lefte mana ga hefereɓe nam amiɗo no moƴƴi wa inna rabbaka jome sallallahu alayhi wa sallam la ya'lamu omo andi mana ko suudu dum mana becce mabbe ma yu'linuna feñin dum mana dembe mabbe yomeraado yoma min ghaibatin yani ko wirni fi samai ya asman wal ardi layl fi kitabin sunana ne batani fi ni feñina lawhil mahfuz en ton wadade inna hadha alquran ay ndedo jangdidi ya usu ina hala ala bani israila ay be yaquba ganduɗa mana gandanɗa hoore ma goda e zamanu men oɗo akasara alladi hewde nden hun kamɓe fihi muɗum mana yahta mana ɓe luuri innahu oɗo sallallahu alayhi wa sallam wonno oɗo qur'ana hudan o pewal immorade e majjere wa rahmatun o yurmede lil mu'minin wonande mana gonɗinɗo allah gonɗinɗo altanat gonɗini allah nini de gonɗini oɗo qur'ana mana ɗum ɗo ne dandama mana e majjere en dandama mana e lefte ɗum moƴƴi innahu oɗo mana qur'an hudan ko pewal marade e majjere wa rahmatun o yurmede lil mu'minin wonande gonɗinɓe allah ko noon ko yurmede basa lefte ɗe famino no moƴƴi inna rabbaka jome sallallahu alayhi wa sallam yaɗɗode omo ñaawa baynahum hakkude maɓɓe yawmal qiyamati hukmihi mana e ñawade makko nunɗuɗe o ñawiri ɗum mana nunɗal makko o huwa al aziz allah woni tedduɗo jaaliɗo ala alimu allah woni gandu mana ko ñawata famino no moƴƴi fatawakkal holnoro ana wakkilo alallahi e allah higi bihi holnoro allah subhanahu wa ta'ala innaka an sallallahu alayhi wa sallam alal haqqi aɗay diine almubinu mana peñƴu feewi ɗum ganduɗa mana ko jaɓaɗo naka la tusmigol mawta andi sallallahu alayhi wa sallam awa nannude mana mayɓe naka an sallallahu alayhi wa sallam la tusmigol mawta awawa mana nannude mayɓe anan haala wala tusmi'u a nannata a summa faɗuɓe du'a noddan no paɗuɗo surumtimama ne yaaha sa wi ɗum ɓoyi kaari maddanta waji o nande ida wallaw so tawi o rumtima kay mudbirina omo rokki caggal ma anta wonani an bi hadiɓe omi aɗa wawi fewnude wumɓe on balalatim ga majjere mabɓe gumɗo awa fewnude ga majjere mum en tusmi o ɓeydode ɓe kettoraki nangol e jabde e famde tusmuɓe ɓe nanirani illa man yuminu nani famiɗo no moƴƴi ɓe nanani illa man so wona on yuminu bi ayatina famidema illa man so wona on yuminu gonɗini bi ayatina kawe sadio men qouran wala alu kamɓe muslimude mana aɓe jebbiɗe ɓe guttuɗini allah iza waqa al qawlu so yani konngol alayhim e dow ɓeɗo wonde koɓe lefteteɓe noon walla mana ma jippina mabɓe lefte kamɓe hefreɓe akhrajana lahum min jattine lahum wonande dabbatan daba min al ardi immorade e leydi tukallimuhum jogude haaldoyde e mabɓe nannasa wonde kamɓe yimɓeɓe kamɓe yimɓe makka hefreɓe ɓe kanuɓe laatimi ɓe aydana e kawi sa jam la yuuɓi noon mana ɓe jananaka ɓe gonɗinani famiɗo no moƴƴi jomiraɗo wi wadkuru jangto sallallahu alayhi wa sallam yawma nahshuruhum ñande min dendini ɓeɗo min kulli ummatin yawma nahshuru ñande min dendini min kulli ummatin immorade kala dental nani de fawjan min mbaɗi ɓe dente mimman yukadibuna nde ɓen fennunoɓe bi ayatina e kawisaji amen ɓe hum walla haalu kamɓe yusauna ɓe cogge hatta ida ja'u haɓe garoya nokku mana hasboɗo to qala taala jomiraɗo heɓɓito wiya i joni noon a kaddabatum on jeddino mana annabaɓen ɓe caggal ɗum on jeddino bi ayati e kawisaji mal qur'ana de walam tuhiɗu biha te on pirtanaki kawisaji ɗe ilman gandal amma za walla holi nden hunde
hunde nde ganduɗa kuntunde laatino ɗon tamaluna mana oɗon golla onon kam ko anna baba ɓe jeddun ɗon ne walla jeddun ɗon ko defte ɗe walla holnden hunde nde gollan ɗon aduna to waɗal ɗowlu on saaha jojja waɗɗo yana mana konngol lefte alayhimi dow mabɓe ma kano soɓi koɓe laatino alayhimi dow mabɓe ma halamu soɓi koɓe toñiɗi kefeeru ɗum waɗi sababu kamɓe la yanɗe ɓuna mana ɓe gowlata e wonno ɓe ngala hujja jomiraɗo wi awala mi yaro beele kamɓe ganda ɓe jiyani anna wonde minen jaalna min tagui allayla oɗo jamma waɗimin yaskunu fihi mana ha deeƴe hen wonnara waɗi ñalawma mubsiran yirude on saha neɗɗo wawa yaade humtoyde haajuji mum في ذلك وليكو جمتاɗo ko la ayatin tindi e dalil kolloji kattande Allah subhanahu wa ta'ala domin wonande ɓe yu'minuna gomina Allah jomiraɗi wa yawma yunfahu ñande wutta fi suuri Allah fa fazia yenƴi man fi samawati ɓe wonɓe to asmanu o man fil ardi e ɓe wonɓe to leydi kamɓe fof ɓe jangiɓe kuli anani dey la man sha Allah wona mo Allah ha jani wayno Jibril alayhi salam fami ɗon moƴƴi to heedi fami wanda alan fof ko anti fami o wi rabbi jooma najjiniminal qomi zalimin nandamɓe yimɓe hefere o tiindi o yalti wuro ngo tan o yi haaju makko o anda to fayno ko toon de ala joni noon o wi ase an ase rabbi an arma joomam an yahdiyani nde o dandatami sawa assabil nde o hollatami sawa assabil mana e lawol ponnu jomiraɗo wi walamma warata nden mana o joli kanko mana Moussa ma ammaden mana tufne mana Madiyana ay omo yaha balɗe 6 yarante wala ndiyam wala mana gaɗa ko ñaami fami o ñamata ko ɓiɓɓe ladde o ñamata ko puɗol ganduɗa puɗata koye leydi kanko anna Moussa fami o yeehi balɗe 6 de haw yetti wuro ngo caggal wuro ɗo ko tufde woni ɗon ko ɓulli nani de yarnoɓe jawdi o yetti ɓulli fami jomiraɗo walamma warata nden o joli ma Madiyana mana tufde Madiyana nani de wajada alayhi o tawi ɗon ummatan dental minan nase yimɓe yas'una ɓe jarna mana jahori mabɓe tawi mana dental yimɓe ɓe jarna mana jahori mabɓe wa wajada o tawi min dunihim ga mabɓe kamɓe ɓeɗon rewɓe ɗiɗo ɓeɗon yarnoɓe mara atayni mana rewɓe ɗiɗo sudani ɓen mana gandanɗa hoore makko hattaɓe ga ndiyam nani o ari mana tufde Madiyana ɗo kanko annabi Moussa o tawi ɗon mana yimɓe enen jarna fami jawdi mumen ɗo tawi yimɓe enen jarna jawdi mumen ɗo o weddi guite makko to o tawi sukaɓe ɗiɗo rewɓe ne jooɗi ene cuuri jawdi mumen jarnayi ene jooɗi banggue mumen haala o heɓɓiti o wi ma haɗbukuma hol fiyako mum hol ko haɗum yarnude ɓeɗo fof nene jarna wono ɗon jooɗi ɗon jarnani keɓɓiti ɗalata ɓe keɓɓiti ɓe mbi kamɓe sukaɓe rewɓe ɗiɗo ɓe ɓa naski minen ndi min jarnata hatta yusdira ri'aw ha gasna yarnude mana yarnoɓe ɓeɗo aynaɓe soɓe gasni yarnude min jarnu soɓe gasnani minen min mbawa yarnude minen komin rewɓe min ngala doole kamɓe komin worɓe min mbawa irtodirde mabɓe baabi amen noon ko nayejo baabi amen noon mana ko annabi woni haalandem faade no moƴƴi alata ɓe keɓɓitiɓe mbi kamɓe sukaɓe ɓe la naski minen min jarnata hatta yusdira ri'aw ha yarnoɓe ɓeɗo ha ɓeɗo aynaɓe gasna yarnude wa abuna baabi amen noon cheikhun ko nayejo kabiran sanne ko nayejo no feewi kanko oɗo Chouaibou o jibiniɓe Chouaibou wuuri aduna duuɓi ujunnaji 3 e duuɓi 600 wuuri ɗam ɗo gurdam wiiti balɗe de fami on wawa arde ɗo yarnude minen komin sukaɓe ko ɓiɓɓe rewɓe jogui ko minen jarnata fami de ɗum waɗi fasagalahuma o yarnaniɓe nani de jawdi ndi fami ɓe jogui ko ujunere rawane fof ne ayna sefere Allah e mabɓe heɓe jawdi kono ayi fof o yarni fami ɓeɗo aynaɓe to jarnata ɗo ɓe mbawa yarnude ɗon ɓe ngala dole koɓe rewɓe kono oga banggue ne waɗi woydu sagataɓe 10 kippittan kamɓe ɓe mbawa hippide woydu kamɓe sukaɓe rewɓe waali kanko annabi Moussa o dari o jaggi jungo makko woto o hippiti woydu o yarnaniɓe jawdi mabɓe fami ɗo gayni yarnude jawdi mabɓe ɗo fami de summa tawalla a refti o filliti o rumti ila zilli fewde ɓuuɓi lekki no wonno ɗon fami de o yiɗi mana nanguel wuli omo maayi heege balɗe 6 wona e ladde o maayi heege fami de
wari o yarni kadi ko waɗi liggey mo waɗi ko yarni ko kon way hewde ni o gayno jooɗi less lekki famide summa refti tawalla o ɗum rumti ilal dilli fewde ɓuuɓiɗo lekki omo heyɗi o tampi qala o wi rabbi joomam inni min lima anzalta ko jippinɗa ilayya fewde en min hayrin e ñamde haqiru mboɗo yiɗi o jooɗi less lekki ɗo wiye joomam ɗo gomi ɗo de mboɗo maayi heek sa jippiniɗi kam ɗo ñamde min de mboɗo yiɗi ɗon tan lahal immide o asman en ilna ha jooɗi yeeso makko o ñaami haw haari fami ɗum no moƴƴi Allah hoyla hon wawi wadde fami yo woɗi caggal ɗum de sukaɓe kooti sukaɓe kawno hodde ko hiiɗe kiirɗo ɓe kawno hodde fami ñan heɓe kooti law fami ɓe kewno artude hedde hiiɗe kiirɗo hande noon yaran ɓe garti law fami ɗon no moƴƴi de ɓe garti law fami nde ɓe jetti babiraɗo wi ko woni konko hande garti law hoy ɓe mbi ala minen de min potti hande ko e neɗɗo moƴƴo kanko yarnani min dammiri amen fami ɗon no moƴƴi yo ɗum addimi artude law ko mbiɗa ko woɗi fa ja'atuhu are makko ihdahuma gotel e sukaɓe ɓe tamshi ene yaaha alastihya in masa alastihya in mana gandanɗa hoorema e kerse ɓe kalde babiraɗo i on to woni ɓe mbiyamon to babiraɗo wi bisimilla noddune kam ya noddanamo ja'atuhu are makko kanko annabi Musa ihdahuma goto e sukaɓe ɗiɗi ɓe tamshi cuhlel ngel ne yaaha alastihya'in e kerse fami ɗon moƴƴi haalata cukalel dewel ngel yetti annabi Musa ngel wimo inna abi ay babam de yaduuka ene nodduma yajziyaka haw yomma ajaran jobdi ma sagayta lana ko jarnanɗa min ko babam de wi ya arto sa ari fodde ko jarnanɗa ɗo min ko o yomma ɗum ɗum moƴƴi anna Musa wimo ala koy min ko mbammi ɗo ko sabi Allah mbadirmi ɗum mi waɗirani hami yoɓe famide ala min ko sabi Allah mbadirmi ɗum fami minen min mbaɗirta hunde hamin daña hen jobdi kala komin golla sabi Allah min gollirta ɗum addi min addi fami ɗon no moƴƴi kono noon o yeehi o nowtoyi babiraɗo fami ɗon on saaha cuuɗi ngel fokkiti o wi suudu jehen ɓe jeehi فجعلت الريح تضرب ثوبيها فكشفت ساقيها فقال لها امشي خلفي ودلني على الطريق من جهنم تشولل ديغل ارديم تشولل ديغل ارديم هندو بوتي فامي شبال غودره تشولل ديغل مانا yalti korle mum yalti bowal anda Musa yimo daro o dari anda Musa yimo heed caggalam biya rewɗo fami ɓe mbaɗi noon fami de ɓe jeehi omo tinnam lawol rew bange ma ñaam rew bange ma noon fami de ɓe jetti Shuayb alayhi salam fami ɗon no moƴƴi de woɓe jetti Shuayb wimo bisimilla jooɗo ñaama nani de kirtora ɗum ɗo ko hirade fami de annabi Musa heɓini wimo akhafu an yakula iwadan mimma sagayta lahuma wa ana ahlun baytum la natlubu ala amri khayrin iwadan yi somi jooɗi mi ñaami nde ɗo hirande mbiɗa huɗi woto hirande wonde ko joɓɗomi ko jarnami ɓeɗo sukaɓe minen komin yimɓe suuɗi ɓe ganduɗa min mbaɗata hunde taw min ɗaɓɓiri hen ko yomin joɓ fami Shuayb heɓini wimo ala minen aada amen nani de gila e babiraɓe ha yettude jettiɗi ɗo amin cifori nani de hottude hoɓɓe min ñammina ɗum mana min jarna ɗum taw ko sifaran teddugal wona jobdi amiɗon moƴƴi ono ñaami kanko annabi Musa jomiraɗo wi falamma ja'ahu nden kanko annabi Musa o ari mana e Shuayb fami de on saha wonani annabi ɗo annabi Shuayb ko annabi fami wa qassa alayhi o issi e dow Shuayb al qasasa issa makko o haalni Shuayb ko wadda ko fof jiro jibina fami yimo ko jibinimo o jogorno ko waɗede o wedda e maayo o jofoy ko tufni Fir'aun fami de yumma ko ari nawtimo muyninimo haw ha enta o rutti Fir'aun nehimo ha ɗo yarata ɗo julɗo noon e kefere ne kaɓanno o walli julɗo o wari kefere o yi janggo mum julɗo kadi haɓa e kefere goɗɗo ɓaaro jogorno wallirgo julɗo sikkanno kañum jogori fiide julɗo haalti ko kanko warno baraɗo hanki o leydi ndi fof tini ɗum Firawna bonɗo yamiri yo ware o dogi ɗum addimo haalni ɗum mana Shuayb ami ɗon moƴƴi Shuayb heɓiti qala Shuayb wimo la takhaf hankadi woto huɗe faami na jawta hankadi e daɗi ngal ɗomi zalimin yimɓe toñoɓe ɗo ala e goto nowata bisimilla ma o galle ma ami ɗon no moƴƴi is la sulɗan li Firawna ala Madian ɓawa Firawna mo dogɗa o doole makko jettaki ɗo doole makko kaydi ko toon ɗo koyngal makko yettora hoɗo faami qaalate wi
ihdahuma gotel e sukaɓe ɓe faami wiyama ko mawɗo wiyama ala ko tokoso sukaɓe ɗiɗo ɓe ɗo yarnannoɓe he gotel heɓɓiti baba heɗo won ko jimmi haalande faami halat ihdahuma gotel e cukalon nde won kon wi ya abati e ma baba ista ajiruhu hastu oɗo o biɗo ko Moussa wiyete hastumo woni nanggumo aɗa yoɓam o aynanma minen min pofto minen ko min rewo faami nanggumo mbaɗamo gayna ya abati e ma baba ista ajiru hastu oɗo o aynanma dambirima ittahiduhu ajiran yar i ganamana ey badalana jaggo oɗo wona mana gaynowo o wossito gaynaka amen ka faamiɗo no moƴƴi inna hayra baba noon ganda ko ɓuuri moƴƴude manista a jarta mo aɗa nanga aɗa yoɓoɗo min liggono ma al ɗawiyu ko kewɗo doole al aminu ko koolaɗo kala mo aɗa nanga aɗa hokka ɗum golle mbaɗi ni yo won koolaɗo yo won kewɗo doole faamiɗo no moƴƴi fa sa alaha anhu babiraɗo nanu yi an kam ko addama yiɗi ko kewɗo doole e kadi ko addama wiɗi kam ko koolaɗo quoi mata aɗa andimo aɗo namde cuɓli diri faami akhbaratu bima taqaddam min rafi hijrin al bi'ri famide o wimo woynu manir no foti sakaraɓe kippiddam babiraɗo yi sakaraɓe sappo o jungo woto hippitir o ala doole wi joni noon ko mbiruɗa ko koolaɗo a haali doole ɗe kam o haalnimo ko Moussa wimo imshi khalfi wa dallini ala dari winde min garata joni mbiɗami noddemo emin gara e lawol he hendu weeɗi ƴetti caɓal wudiram weeɗi ɗum korlam yalti o noddimi o hettu caggalam mbiyaham rewɗo on hoolaka ɗum noon jaggum aɗa yoɓam mo aynen en mana dammiri men ndi ɓam en dañata ko ɓuuri yooɗo faamiɗo no moƴƴi babiraɗo jaggi faami ɗum woni ko ɓe jogori haaldude ɗo